to aɗo yiya hoorema woodi ha yotti, to aɗo ñayriri hoorema aɗo mari risque duniya, malla bo aɗo ñayriri laamu ha ngendam maɗa. Min ɗo hulnata kam miɗo laara min be ma en fotan kal, ngam ko a ñayriri be ko mi ñayriri ragare man pat en timman ha ɗum. To a yiɗi dillu Amérique accam ha Afrique, ɗo man fuu hulnata kam ngam mi andi ragare man min be ma en timman ha ɗum. Ɓe hokkama laamu alama dow am, a wujja ceede am a yaha a siga leddi yasi, ragare man fuu en timman ha ɗum. A dillata be dala, mi dillata be dala. To a yiɗi nde veti fuu ɓorno gesner, min bo mi ɓorno tisi simple, ɗo man fuu ɓillata kam. Mi andi ragare man fuu en timmidan be kasa ha ɓandu amin. Komin MC Yola himɓe je ɗo huɗanmi, vonnanmi inde, fewananmi. On nani mi ramiti? Aa, ngam ɗume? Ngam mi andi en fuu amin en timman ha ɗo. Goɗɗo feere hattitanmi wiyanmi haɗɗo na leddi mon, hoto leddi mon. Derɗam min be ma nda leddi amin. Ya derɗirawo, ko a watta hulnanmi, malla ko a watta mi haaji. A ɓuranmi be kulol Allah, malla bo a ɓuranmi rewgo jawmirawo. Ngam jawmirawo wi wala mo ɓurata bandum ha yeeso am, sai mo ɓurata hulugo am, mo ɓurata rewgo am, kanko mi ɓuri yiɗugo. Ya derɗiraɓe julɓe, en hula Allah o goto. Kala mo wima hulu Allah pat o giɗoma on. To a nani belɗum video ɗo, like ko a partaja, heɓa julɓe Allah feere fuu laara naftira be kalmawol kulol Allah. Sai jawmirawo vindana min barjari, min mo waɗi video man, an mo like partaji be mo joɗi heɗiti video man. Allah hawtu amin nder barjari man. Onon bon vinda amin ha nder commentaire.